kali ko bieli ko abu réseau quoi cuisine à la cuisine cuisinière quoi théâtre on njurda dum ay min jurumi théâtre o tan ko min eto ay halpulareɓe kadi natay jamanu keso parce que enen halpulareɓe kam ala ko jombi en e gueɗe aduna he se gardaki hen en gardaka hen ɗum tagui noon minenne min gummi wadde innové addude yiyande hesere heblanade bel sukaɓe jango ko pour heblanade sukaɓe jango meccal on ganduɗa hoorema jango ne wawi udditandema dame kewɗe oto wiye ko fijir tan wona fijir théâtre ne wawi udditandema dame kewɗe par ce que aɗa wawi dañde hen jokkodiral caggal leydi aɗa wawi jokkodirde e yimɓe ɗum ɗo e Fouta ni wona wiide tan ɗaminade hen kalis o ne moƴƴi mais aɗa wawi dañde hen jokkodire kewɗe quoi ɗum tagui hamin gommi oɗo série holto ƴettuɗon miijo wadde magoji en wadde théâtre uji en ay ɗum ɗon kam ɓooyi seeɗa ko guila 2009 en 2010 en guila théâtre amateur min hen min dilla hen ha joni noon min batti dañde technicien ji ɗi ganduɗa hoorema hamin gonde munen technicien ji hamin gonde munen batti wadde monté castaji ɗi ha feewa eyyi tiwra ko holɗum jeune holɗum mbar jeune waɗi bana